noddide la télévision Fulbe International bandiraɓe sehilaɓe on calminama on jurama on bismama kadi e émission men no gadodirɗen kala saaha jaam hiiri mo ganduɗa ni ko dennagal gollotoɓe rédaction Fulbe alanta mon gam tan filande mon kabruji ɓurɗi tengtude e yontere nde hande heɗen goni aljuma sappo e jeeyi lewru novembre hitande 2019 hande noon ko jewteten ko prix Middays mo ganduɗa ni tottama président Macky Sall ɗum noon ko hanki yuɓɓina tonto lamorgo tonto leydi Maroc ha ɓuuri tengtu tonto Tanger kanko président Macky Sall noon kanko woni président nayab taw noon koye dunde Afrique hebde on ɗon prix man hen ɓuuru yahni wondude e mbayka ko wona ko ɗum men kal e oɗo député hono Bouga Zeli hanki noon ina tawa e makko ko tolnoto e million ngaji capanɗe nayyi e jeegom franc CFA tawa noon ko faux billet mayn hen gartu wondude e on ganda kanko woni Alioune Kandé ko wona ko ɗum mayn kal e batte debbati gorkati woni homosexuel sen kaali e ɗemgal tubankore ɗum noon goomu gotangu windere hondo ONU kamɓe noon heeɓe nodda tan leydi Sénégal ndeɓe ittat loi kaɗɗoɓe wonde ɗo e nder leydi Sénégal Siley Dia ma ar hen e ko ɓuuri yajde uddirten émission men jaam hiiri ko wargoji ɗi ganduɗa ni ha joni ina jokki ha ɓuuri tengtu e rewɓeɓe hanki walla mbiyen heccanki omo ganduɗa kanko woni Aminata Ka kanko yoɓa fittano mum toon to Malika taw noon waɗi ɗum ko joom galle makko men hen gartu e ko ɓuuri yajde bandiraɓe sehilaɓe koni tigui woni toɓɓe jaam hiiri e joni joni mayn ɗum jahnu wondude hen e mbayka kañum e Abou Mamadou Sy ɗum noon en mbayka salminama mi salmitimama Hawa mi salmini dennagal bandiraɓe ɓe ganduɗa oɗo sani heɓe nder galleji mabɓe heɓe jeeɓa ko ganduɗa kañum tigui woni jaam hiiri en calminiɓe en juurimaɓe en mbiɓe kadi en garti doom bawɗe Allah gam tan ɓe fiɗande ɓe émission muɓɓe moɓe gatora ɓe daña kala aljuma si oɗo sa yonti hono jaam hiiri no mbiɗani tigui ko kewkewoji walla hay mbiyen joljole ko ɓuuri ko yewtire guila ɗiɗo saahaji foof noon hene hen jeeya ko mbiɗa koni hono toɓɓe ceerɗe ganduɗa ari arteɗe joni e mayn hen gartu beela tan ceɗen ɗe jewtiden ɗe beela goto men kala homo hen naftora hawaka kono tigui mbayka banggue ñama woni toon ko Abou Mamadou Sy a salminama salmitama Hawa Ka mi salmini également Mbayka mo kuccodirmi ɗo c'est un immense plaisir donc mi salmini ganduɗa hoorema woni ɓe ko yeɓoɓe e télévision Fulbe International kalto mbawi wonde e dunde babaɗam men funagui femnagui rew e worgo e mbiɓe tan bisimilla mabɓe e émission mabɓe moɓe cuɓini komaɓe jaam hiiri mo gowɗen fiide e kala e sanga gam no mbiɗani pilneɓe kabruji ɓuuri ɗo e yewtide walla ɓuuri ɗo e kewde ɗo e Sénégal inchallah man gadon mijoji men solo jeeɓi Hawa Ka ko noon a jarama no fewi Abou Sy wondude e mbayka ɗum noon en adorto hande émission men jaam hiiri e prix Middays mo ganduɗa ni président Macky Sall heeɓimo toon to leydi Maroc ha ɓuuri tengtu toon to Angers ɗum noon en mbi joni kanko woni 4e président taw noon ko africain hebde on ɗon prix eɗen gandi rowane hebnoma ko on ganduɗa kanko woni le burkinabé Rochmark Christian Kaboré hikka ko président Macky Sall ɗum noon ko weltare wonande besguji leydi Sénégal foof e siftinde kadi on ɗon forum iniraɗo forum du sud walla mbiyen forum international mo ganduɗa ni yuɓɓintama ko institut Amadeus kala hitande e lewru novembre ina rentina yimɓe kewɓe umriɓe banggue yo banggue ɓe ganduɗa ni hakkillaji mabɓe ina feƴƴiti e batte faggudu dowrugol société e banggueji goɗɗi kamɓe joɗoto e oɗon forum gam tan yewtidde hen no hannit ni en ƴewiyat discours mo ganduɗa ni président Macky Sall yuɓɓinima ɗum to yuɓɓinino ɗum toon to Maroc taw noon artanta men hen ko mbayka C'est toujours avec un plaisir renouvelé que je séjourne en terre marocaine. ko weltare mawde ɗum wonanimi hande gam arde ɗo e leydi Maroc e weltaram no jaɓɓorami ɗo e leydi Maroc jaɓɓugal ngal ganduɗa hangal wonde tigui e fina tawa leydi Maroc mi jaaɓi noon koko mbaɗami woni tan jeenari ndi tottami hono prix Middays 2019 en nden ndin ɗon jeenari noon mbiɗa hen yiya heɓtingol ngol yimɓeɓe keptini golle ɗe juɓɓinatmi kono noon mbiɗa hen yiya tan wondene ko jertindem e kadi ne kay ɓeydem heblu gam tan mi ɓeyda daronde tawno ene heewi ko woni yeesam ko
ganduɗa kon poɗɗum wat hono tan défi ji ɗi ganduɗa hiide e nder leyɗele men ha ɓuuri tengtu e nder dunde Afrique ko ɓoyani ko darnama délégation générale à l'entrepreneuriat rapide eɓɓore nde ganduɗa nde walla sukaɓeɓe e rewɓeɓe ɓe ganduɗa heɓe jogui peeje gam tan koɓe darni ko ɓe mbawa hen hutorno hannirta ni kono ha joni tan miɗen e toɗɗugol ngol min toɗɗi gam ɓeydare leydi Sénégal hono Sénégal émergent ɗo e 2035 mi tawa min dewnata ɗum koye nde ɗo eɓɓore nototonde plan Sénégal émergent tawa nden ɗon eɓɓore noon woni fandare nde ko addude waylo wayloji tigui e ko yewti koye économie hono faggudu ndu e kadine kay feƴde feere ha neɗɗo darne guila e heblugol e ko way noon e kadine kay feƴde feere ha leydi ndi ganduɗa ko leydi droit wonata hono potal tawa noon ɗum waɗa koye environnement mo ganduɗa goto kala ma hoɓen yitto hoore mum e kadine kay jaam e stabilité e golle juɓɓinaɗe ɗe ko heewi waɗama hen guila ga banggal mahanteri e ko way noon guila e énergie ha e laabi baɗaɗi ha e aéroport e ko way noon e dawal makko ɗiɗaɓal hono phase 2 du PSE noon ngal ganduɗa ngal fuɗɗi 2019 hangal foti ha 2023 plan Sénégal émergent on ɗon ɓanguini lawol ngo ganduɗa ko hen tigui o rewata tawa noon ko ɓuuri yit tengtin gueɗe ɗe ko banggal investissement privé hono tan fedde feere ha juuɗi goɗɗi ganduɗa gona lamiyankoɗɗe hiɗi mbaɗa juuɗe mumen e développement e nder ɗum noon haalaluji ɗi min nanata ɗi e kadine kay balle ɗe min dañata ɗe ga banggue foof minen cikki wonde ɗum ɗon ma ɗum laata te mbaɗa sikki kadine kay oɗo sani yonto Afrique yonti darde fayidinde nde ganduɗa nde darama ko ɓoyani ko koko foti hina heptine kadine kay hina yiiye e golle ɗe mbaɗaten ɗe hoolare nde ganduɗa ko enen tigui pottine jogo faade men kono kadine kay dañde darde tinde gam tan yahrude yeeso heɗen mbawi tumno e konnguɗi ɗi matiére Luther King wino ko si woni a wawa morƴu ya lat kono kala peeje ɗe mbawɗa wat gam yahrude yeeso ya waɗɗe Allah jarama on jarama par tous les moyens. Je vous remercie. président Macky Sall wonno tonto mako ɗum noon mbayka ko an keddotoɗen ha joni ɗum noon heɗen gandi wonano président Macky Sall tan goto kanko wondo toon hilifaɓe woɗɓe woni président ji woɗɓe abin toon gonɗo kono ko kanko suuɓa gam tan ƴettude oɗo prix mbo midef e hoolare nde ganduɗa ni président Macky Sall hoolama ɗum ha totta on ɗon prix beeli ko golle ɗe ganduɗa ni waɗiɗe ɗo e nder leydi Sénégal walla e paix walla men jaam e kisal ganduɗa ni en ɗum darani e dunde Afrique beeli président Macky Sall ene waɗi mérité on ɗon prix eyyi ko noon tigui Hawa bon mbeɗa sikki tout d' abord hombo ɗum waɗi mérité en mbiyata waɗani ɗum mérité par ce que hombo gollo no président ji fof gollorto e hombo ɗum waɗi mérité waɗa ɗum mérité ɗum kam mbeɗa sikki peut être que en mbiyata carrément en mbatta rejeté catégoriquement ko waɗa ɗum mérité ala par ce que sen kaali ɗum ne ɗum wonata peut être ko ganduɗa hen ɗum mbawi jagguede comme logique par ce que so woni président de la république hombo gollo guilo waɗi premier mandat makko waɗi deuxiéme mandat makko peut être so wonino gollanoki peut être deuxiéme mandat o dañata deuxiéme mandat walla so wonino waɗi golle goɗɗe ganduɗa waɗi ɗe jeeya ɗen peut être ɗum ɗon foof ɗum ɗuminta mais noon ko ɗum jeenari ndi ganduɗa peut être wona ndin tan hindi foti par ce que président de la république presque 2019 heeɓi kone tolno e jeenari tati laabi tati est ce que ɗum jarani namnede holko saabi ɗum ko gollal mum walla ko gueɗe goɗɗe cuumi hen walla ko gueɗe goɗɗe par ce que eɗen gandi ko ɓoyani ko dañi prix toon to Afrique du Sud mais également ko encore dañino prix toon to Japon donc ɗum ɗon fof ko jeenani ganduɗani homboni tottateno e toon to Afrique du Sud woni Cape Town to Afrique du Sud to jeenani no tottano toon ko gueɗe énergie goɗe pétrole e ko way noon woni l'homme de l'année est ce que wona politique et stratégie mo ganduɗa hande leyɗele he ɗum mbaɗa gam par ce que eɗen gandi Sénégal ko ɗum bebbeyel ko ɗum guel jibine ko banggal pétrole et gaz est ce que wona on ɗon stratégie wona beela par ce que eɗen gandi MEDES ko leyɗele Maghreb Asie Moyen-Orient fof pottitta toon est ce que wona hande méthode gam nadde Sénégal est ce que wona méthode gamude par ce que juste e nder on ɗon sommet e nder on ɗon forum du moins o yewtidi ɗon hay e investisseur e bayraji e bayraji ɗi ganduɗa peut être maɓe gaɗo ɗumen par ce que déjà mbiɗa hen daña information comme quoi kani o yewtidi hen e bayre mo ganduɗa peut être d'ici peu de temps ma ar waɗo investir Sénégal e banggal pétrole donc est ce que wona ɗum ɗon ne est ce que ɗum wona ko jari namde des questions à remettre en cause est ce que wona hande ko Sénégal woni ko bebbeyel saabi hande prix ji hiɗi mbaɗe destiné au président de la république pour peut être o ɗeta on fooɗe fatine mum walla ko way noon donc ɗum ɗon ko ɗum question ngaji ganduɗani ke hiɗi namde mais noon cela ne veut pas dire que gollaki non hombo gollo ɗum on l'a reconnu et surtout e banggueji ɗi ganduɗa peut être homin tottire par ce que so woni hombo waɗa politique aji surtout programme ombo jogui woni PSE haali ɗum
hina waɗi fartange e kadine kay hina waɗi importance o ko peut être hen waɗi acte uji ɗi ganduɗa ko hen waɗi par ce que handi kala programme so woni leydi hande ardi ko programme poɗɗade jogana te programme comme ƴettuno waɗi PSE andi tubako walla yimɓeɓe ni mondoɓe tolno ganduɗa kala ko mbatta han holluɓe programme sa hollani ɓe programme rek kamen ɓe mbiyata ko an ko mbatta ko ɗum par ce que han ko voilà ko waɗi concret ho jiɗɗa ko ɗum holko jiɗɗa ɗum kollaɓe programme o noon okki ɗum sasa hande peut être yimɓe heɓe dañi confiance mum walla ɓe ko wayi noon ko programme mo jogui woni PSE ko ɗum feere nde ganduɗa hande hombo hen hay sinde waɗani à 100% résultat ne ko ɗum wutte mo ganduɗa so ɓurnima mbo rek ina wayno haftani ni so ɓurnima tan foof en cikkat ko ceernajo ni donc hay so woni PSE waɗani golle concret walla waɗani réalisation en quelque sorte mais kam ko ɗum ko ganduɗa so haali ɗum tan e haali axe uji ɗi haali fandare nde haali programme uji ɗi tan automatiquement yimɓe peut être ɓe jaggat wonde ɗum de tumnima hen haɓe en mbawi dañ yakar en tout cas dal ko ɗum jenani gandan tottama ndi tottama jeenaki ko bolaɓe tati nder 2019 toon to Japon toon to Afrique du Sud ko ɓoyani ko toon to Maroc maintenant heddoto ko kay ko jeenadi ko holko woni panare mabɓe beela ko golle walla ko stratégie méthode ngam wadde mum collaboré ngam nahde mum e ko way noon ɗum aussi c'est à demander et c'est à poser encore parce que tout simplement on gandi leydi puɗɗi dañ pétrole ay sago yimɓe fof pooɗa noon yimɓe fof gabbo toon hawaka ko noon tigui noon Abis tu es d'avis avec Mbayka walla on ɗon pi combo o wawi addana leydi men Sénégal e batte faggudu kono kadi e dowrugol je pense que pour rebondir à une même question, puisque de mérité et non mérité, je pense qu'à mon niveau, on a question, il mérite ou bien il ne mérite pas. Il faut qu'on y ait au fond du débat. Mais comme on a pris, comme on a journée, c'est l'autre ou bien le blanc d'une manière générale, oui, très bien, un président africain, c'est parce que la population est en train de souffrir. Ce blanc, les occidentaux là, ce président de la République africaine, Goleman puis Djoko en population, nana on est fitina mawɗo bon c'est pas l'exemple parfait pour waɗa haalde oɗo ndiɗon jeenade mo heɓita Afrique du Sud taw Afrique du Sud on ne peut pas considérer ce pays comme pays ganduɗa hoorema ko pays blanc ganduɗa hoorema ko pays occidental maintenant waɗata woni important ko beele population Sénégal waɗi ɗum sentir ko Macky Sall c'est un bon président beele ɓe mbaɗi sentir ko ɓen cetti ko ha dokkima on raay ko on raay ndiɗon jeenade wonde fayde beele enen population e mbaɗi sentir voilà mais exactement leydi ndi économique o nan yaha affaire société nan yaha en jii crise économique yimɓe fof mbaɗi sentir caggal élection ngaji jalti ɗo ɗin noon lebbi ko économique koko dardi kongal gotal en jii social en jii gueɗe kewɗe nan ɗo mbaɗa surtout des faits social ko fati culture ganduɗa hoorema gueɗe kewɗe mbaɗi ɗo wona jardani e culture Sénégal bon waɗani en jiiha hen une bonne réaction de l'État en jii également côté politique de libération de Karim Wade ou bien libération de Khalifa Sall pour des questions politiques ɗum aussi iniren ɗum e crise e gueɗe goɗɗe ɓe ganduɗa hoorema keewi ɗo e nde ɗo hitande e ganduɗa hoorema je pense que population fawi hen guite muɗum ko si welanno ko population wiya aha oui ko mbiɗon o golli ko effectivement o golli maintenant ko fadde aspect ko pétrole raaya men heeɓi ɓen goɗɗo haw dañi hen o wiya kanko jogui ɓurade bien gouverné en tout cas scandale miñi ko mawɗi o hono Aliou Sall holliran ɗum que scandale ha joni ñaworde na woni en cours e mbawa wiide e mbaɗum accusé effectivement ko affirmation Aliou Sall ko waɗi en golle tawi en fof gandi ko Aliou Sall ko miño te il a bien défendu Aliou Sall je pense que en tant que président de la République o fana de défendre Aliou Sall dans la mesure où justice waɗani rendre ko fonno wadde rendre ko fonno ko deeje so justice waɗi rendre noon hokki Aliou Sall gonga woni aha ko haala ko tuuma ko wona gonga ko ɗum on jogui possibilité en tant que miñi en tant frère makko aha miñam de waɗana haydara taw ko justice Sénégal heeɓi ɗon donc sa rendini ɗeɗo gueɗe foof du point de vue économique social politique ko gueɗe goɗɗe anda carrément mi wawa yaade hakkillaji population Sénégal laɓe foof kono noon mawɗo wiɓe oɗo prix kam beele ko Sénégal mo gonɗen o ɓe ƴeewi ɗum ɓe totti Macky Sall onon prix walla ala ko Sénégal goɗɗo ɓe ƴeewi totti Macky Sall onon prix ɗon hetto men ɓe walla ɗon andere de équilibre beele c'est méritant ou pas en tout cas c'est mon avis hawaka beele aussi ko ɗon ɓe mbaɗi basé wu économie ɗon ɓe mbaɗi basé wu pour tottude président oɗo prix c'est d'une façon large ko gueɗɗe ene yaaji ko affaire économie affaire politique affaire société affaire no joomum waɗiri gouverné e leydi ndi ni voilà joomum laamori leydi ndi en jogui en vraiment enen nan ɗo nana rewi lawol ko ɗum ɓe wadde joomum wiide aha
aɗa golle moƴƴe ko affaire wona politique économique ɓolo ko gueɗe kewɗe sectoral ko rendina wiya aha hikkade ko président de la république du Sénégal monsieur Macky Sall kañum ƴetti on ɗon raye maintenant en tant que président de la république du Sénégal en aussi ken Sénégal laaɓe sen mbiyama président men ƴefti ɗum mayɗen bebto hen par ce que destination Sénégal ko fierté pour la nation sénégalaise mais en jahata e euphorie en jahata e émotion e on ɗon émotion wonde ko Sénégal lajo ƴetti ɗum hay sinno koɓe kaali ko mbi koɓe mbi o golli ɗum ko hay sinno o gollani on banggue en mbaɗat accepté bon vraiment ɗum laataki peut être ko yiɗɗo wadde mo jeter les bouquins de fleurs je ne sais pas en tout cas nanɗo eɗen gandi kadi relation Sénégal et Maroc eɗen gandi ko relation vraiment tiɗɗum hano hannirta ni hen donc rien haydara waɗani affirmé carrément ko population waɗi ɗum sentir kamɓe ko mbaɗi sentir ko vraiment Macky Sall nan golle ɗen golle beele aussi wona ko mbayka wi joni pour fodde président Macky Sall eɗen gandi Sénégal pétrole et gaz nayi ɗo gam wawde hebde on ɗon pétrole. C'est une affirmation à n'a pas réfuté hay goto wawi ɗum wona ala hen ina argument fof joomum en wawi miijede ko yidde fullande sondu ndu gawri beele en naata wilde he ene jaggue wawde ganduɗa hoorema ko tuufugol wadde piège beele jaggoto joomum donc on argument c'est un argument ganduɗa hoorema ne waɗi valable ene wawi wonde effectivement ko noon tigui Abousi hondude mbayka ha joni en keddoto e plateau men Jam Hiiri kalen e goɗɗum e oɗo député Bougazeli eɗen gandi hanki ene tawa e makko e nder auto makko ko tolnoto e million ngaji capannayyi e jeegom franc CFA ɗum noon hollitama wonde eɗen ɗon koppareje fof ko fo biye ardanta men hen e ko ɓuuri yajde ko on ganna kanko woni Alioune Kandé. ko kalis oro mbo moƴƴani walla mbiyen fo biye ko ɗum tigi gendarmerie mo leydi Sénégal jaggi e auto cuɓaɗo dental taw ko e landa hoorejo leydi ndi Seydina Fall ɓuraɗo andirede Bougazeli ko kanko tigi nangira ko ino tolno e 46 million kopproje men CFA taw ko kalisi mo moƴƴani woni fo biye holliti ɗum ko jayde l'observateur e wiide jayde nde ko fodde paquetaji tati kewɗi tep kopporeje ɗe moƴƴani woni fo biye so qimama e kalisi men CFA ma tolno e 46 million ko ɗum tigi jagga e auto omo ganduɗa ko cuɓaɗo dental toon to suudu sarɗiji leydi men Sénégal taw jaggi ɗum ko gendarmerie de la section de recherche de Colobane e kikkiɗe hanki o ko e on saaha gendarmerie ɓe jaggi o mo ganduɗa ko Bougazali ngam wadde mo losgo e ko yowiti e on ɗon kalisi mo moƴƴani caggal ɗum o sakkita ko woppitede kono noon e hande aljuma o ma losgo ngo jokku ko saabi goppitegol makko hankigol noon ko wondemo cuɓaɗo dental toon to suudi sarɗiji koye on sanga noon ɓe dokkimo ko wiyete convocation ngam notade mo hande e yeeso ɓe ganduɗa ko ñawoɓe toon to suudu ñawirdu ndu leydi Sénégal holko ñawori wi Seydina Fall ɓuraɗo andirede Bougazeli taw ko cuɓaɗo dental to suudu sarɗiji so rentaki ma ɗum heewirmo juuɗe so tawi kay ko tuma ko ino woodi ɗo e nder leydi men Sénégal noon kala jaggiraɗo ko wayni won ko ñawore nde wi hen so en tugnima e ñawore leydi Sénégal kala jaggiraɗo ɗeɗo gueɗe ina wawi sokede ha duuɓi 5 dude e liggey mo wawa salade kono kadi omo wawi fawede amane mo ganduɗa ino abbo ko fodde million ngaji 20 e koppareje men CFA sen garti e affaire Bougazeli caggal nde o fawa jungo hen gandi ene tawteno e makko ko tonto e million ngaji 94 e jeegom franc CFA taw non ko fobier bela dum non kadi bonnata image leydi Sénégal en tant que autorité o potno non ene tawe makko den don coopérate mo ganda kadi ko référence nder leydi men Sénégal eyyi ko noon ɗum kay bonnat image kam par ce que hay ko wona autorité neɗɗo kam so woni haɗa yiɗi gardu image ma wat gueɗe kewɗe ganduɗa rendotoɗe a ɓuuri tengti noon mbiya ka cuɓaɗo dental aɗa woni ka député to assemblée nationale ka kilifa nder leydi ndi donc mboɗo sikki neɗɗo kala foti rento ko wayɗen gueɗe par ce que sa tumama tan ko mbiyata ko sa tumama tan en tout cas hanti gueɗɗe natti laaw waɗi waɗani an kama tumama hanti noon heɗoto ko waɗi ko walla ko wiya ko ɗum waɗi wondene wiyama wondene ko kalis tawa e auto makko 46 millions donc faux billet ɗum ɓe brigade de section de recherche mo Colobane ɗum ɓe mbaɗi découvert ɓe noddi ɗum ɓe keɗimi ɗum ɓe mbaɗi ɗum relation ɓe gartiri ɗum hannde eno wiyatno no gueɗɗe poti yahru ni kam ne totiri verso wi wondene haali par ce que neɗɗo ne ko noon
a tumete mbaɗa reprise mbiya ko ɗum ɗo mbiya ko ɗum ɗo heddo noon ko lawol nani waɗa jokki golle mum waɗi hen également sen tumnima janɗi hannde 9 personnes waɗa ɓen interpellé donc alay saago par ce que si woni ɗum wayi noon ko genre réseau ɗum wonata par ce que kalis ɓuuri hen heew koɗen gueɗe gonata ko yimɓe ne gollodiraɓe par ce que si woni kalis o ari ko kala mo gollota a waɗat hen interpellé kono pour an ko kalɗa ko woni laɓɓinde neɗɗo so woni ka kelifa walla aɗa woni neɗɗo mo ganduɗa ka gardiɗo hunde a foti haɗa waɗa ko laaɓi kala ka yiɗa haɗa ɗum tawre woto rento ɗum te kala mbo yiɗa ko mbiyata ko kala mbo yiɗa haɗa daña gacce ya rento kala ko yewti ko ganduɗa ko leydi haɗi ɗum laamu so haɗi hunde rento ɗum te hande Bougazelli woni probléme mum ko hande an kam en tant que ɗo tolni hande position o mbo woni han ɗum ɓeyta takkinnama ngu e gueɗe mbaɗe noon hande par ce que opposition heɓe mbawi dañ opportunité hay haalde par exemple par ce que si woni ardima walla si woni hay si arda par ce que mais ko mouvement présidentiel o jeeya manam ko banggue présidentiel o jeeya jeeya kay opposition he londiɓe ɓe donc est ce que ɗum fof neɗɗo fota ɗum accu hakkille somo waɗa ko waɗata ko par ce que mi wawa fahamu wonde ne an ka député haɗa foti tottude leçon haɗa foti tottude des exemples haɗa foti joɗano leydi sénégal beela kala baɗowo ko wona lawol daroɗa mbiya ɗum ala haɗa vote loi ji haɗa waɗa proposition ngaji loi ji joɗɗa susardeji jeeya ko rewani lawol mbiya ala ɗum de hande hina foti haɓede ɗo e leydi men sénégal par exemple hande simi woni député miɗo dañi coppal wiide wonde ne waɗi ko kewi mi wiya hen mi waɗi proposition de loi ɗum ɗo yo ɗum wote kamɓe mbaɗata ɗum ɗon foof koɓe kewani yi million ngaji 15 leydi sénégal kamen koɓe temedere tan e quelque donc kamɓe mbaɗi en toon représenté soɓe jooɗima hande noon hay mbaɗa ɗum ɗon enen heddiɓe ɓe holko wonata darde men mandi enen kam en jahat wonno dollar jogotoɗen kam euro jogui dollar ɗaɓɓoyten enen mbaɗa ɗum fo biye donc est ce que ɗum ɗon wona quelque chose à remettre en cause e en tant que gardiɗo mo ganduɗa hande ka député ka wiya ko wonde ne ka joniɗo leydi ka joniɗo suka walla ɓesguji leydi sénégal toon to suudu saɗa leydi sénégal haɗa ɓe haɓano haɗa ɓe ɗaɓɓana beelam mabɓe eko way noon donc hande ɗum yakki image mo on fannu te noon assemblée nationale hoorema nomo yarat ni ɗum fof koko watta remeɗan ko assemblée nationale député ɗi gandani hay inde mabɓe ɗi mbawa windu député ɗi gandani ko toon ɓe ñallata won heɓe duka heɓe ceekodira wutteji par ce que ko ɗum institution mo gandani komo mawɗo mais image on mbo hollirta chaque fois mbo ustat hoorema woni assemblée woni suudu sarɗeji mbo ustat hoorema chaque fois par ce que goo wonatɓe ɓe toon heɓe poti dañ niveau mo ganduɗa maɓe jillin koye mumen haala goɗka maɓe jillin koye mumen gueɗe goɗɗe ɗe goo wonde wasde dañ idée ji wasde jiidu idée ji fota saabo yimɓe mbasa wawru manam jinmi wi ko so yimɓe dentani idée ji so woni an idée ma ko ɗum ɗo min idée am ko ɗum ɗo jaggu idée ma mi jagga idée mo kala jokka mais woto bonnu haydara ko gollaten ko par ce que enen en jooɗaki ɗo pour duken en jooɗa ɗo pour ɗum ɗo en jooɗa pour ɗum mais ɗum fof ara tan ko nino suudu sarɗeji leydi sénégal sifori par ce que ko mbiyata ko le milieu détermine l'homme si wonino hande peut être homo miijuno ko wawi ɗum ko hen taw peut être ɗum ɗon ñande fof nana on saaha ñande fof homo nanno e sakum e kala no ɗum wawi wa e kala sitti n' importe quelle circonstance mbo ɗum wawi won joni fotano miijo ɗum ɗon fof mbay sen garte e batte justice o a wi joni koye mouvance présence dia beeli aussi o wattake protégé so tawi ɗum ɗon ko gonga ko kanko ɗiɗon fof biyeji ko gonga eyyi andi ɗum kam c'est bien évidemment mais min d' abord ko mbaɗatmi ko mbiyen tan ko woni par exemple wat son comme par exemple hande police scientifique et section de recherche mbo Colobane ɓen mi weltoymo en par ce que kamen kam ɓe ƴeewani politicien ɓe ƴeewani o ɓe ƴeewani o hande noon heɗoto ko so yeehi ha par ce que ɓuuri hen kono mbiɗa ni kamen kam ɓe mbaɗa recherche tan ɓe totta ɓe jagga joni mbima anini hanti ɓe paari hen hanti heɗoto ko hanti ɗum yaha e table procureur ɗum yaha e doyen des juges eko way noon ko toon hanti gueɗe ɗe ɗuminante ko mbiɗa kon e ɗoɗo jeeya galle omo jeeya beelaw accantake hirande eyi ɗum kono noon si woni haɗa accanirani yode par ce que sénégal ko leydi ndi ganduɗa hay so woni justice mo yaadu banggal ne waɗi yimɓe wonɓe heɓe laya heɓe kaalata heɓe gandi manam jinmi wi ko justice sénégalaise mbiɗa hembo dañi confiance tout d' abord par ce que heɓe tottira parfois heɓe tottira verdicat ɗi ganduɗani peut être hay ɗi mbaɗa surprendre yimɓe hande tan mbiɗa hen lire article goto Thilogne municipalité mo Thilogne mo ganduɗa ko député ji woɗɓi o yinno wat o yinno ko ministre ko conseil municipal ji gandani ko bokko guisguis ɓe jeeyano o gardiɗo municipalité o yinnoɓe ɗon riw mais o sali cour suprême totti gonga ko le wi conseil municipal wiɓe a dañani coppar riwde ɓen ɗon donc mbiɗo heɓe dañi confiance e won ɗon niveau kono noon ko kalɗa ko par ce que état koko dañi doole état hene wawi dañi mais muse et les autres pouvoirs ɗum ko c'est évident mais noon cela ne veut pas dire que en tout cas ko woni ko hen enen
haala men woni ko kam ponno andu position on bo woni hande fotano daro nde ɗon darde homo waɗa ɗum ɗon maintenant ko yewti ko noon e beela justice ƴettanta ɗum par walla beela heranta ɗum walla acca ɗum e ko way noon protégé ko way noon mboɗo sikki ɗum fota hen wonte mbiɗan sikki ɗum wonata hen noon mandi ka heɗoto ko statut ombo jogui par ce que ko député eɗen gandi to député ne wat ko jogui woni immunité parlementaire beela ɗum ɗon foof ko ƴewate ko noon donc ɗum ɗon foof ko ƴewate quoi ko noon mbay ka ɗum noon abou sik mi artata ma kalen e batte Bougazelli ane ko ɓeydita hen bon ko gueɗe gonɗa hoorema ko gueɗe kamtorille so tawi ɗum laatima kanko Bougazelli o jaggama on wonde omo jogui on ɗon ɗeno coppere kewɗe machallah 46 milliards ko ɗum coppereje kewɗe mais aussi statut makko ne ɗefi towde seeɗa tan ko ministre non ko député ganduɗa toon to joyi toon assemblée nationale ɗum addata ko ganduɗa hoorema kanko a woni député toon de assemblée nationale ɗeɗo gueɗe so tawi laatima effectivement justice holliri Bougazelli effectivement konko ko baɗɗeɗo gueɗe gaga sokede nde walla yobde oɗon kalis nde kanko ko poɗɗo ummade assemblée nationale o haalaɓa ceer tawno o ala toon place de tawno assemblée nationale sa joɗima toon mbiɗa ko population joɗenda alors kalis bonɗo woni fof be sa nangui on kalis a hutorima ɗum ko onon population mbina kañum ñamtan onon kalis neɗɗo ya soodi a bitik o jogo ujunere muɗum wecce ujunere en fof wiye so yawti so naati e muɗum o wawata ñamto ɗenen coppareji te an a ruttima caggal waɗino a ruttima caggal a wino yo yimɓe goten jaaha toon to assemblée nationale keeɗa toon mbaɗa population défendre te an mboɗo population défendre ko an woni tottude population o posone donc ɗum ça va revenir à no gotirten walla min no cuɓortoɗen député ji mawɗo no cuɓortoɗen président de la république pour min natti yondiran suffisamment ko wadde réunir certaines conditions par exemple président de la république dañ 35 ans wawa haalde français voilà yo casier judiciairement là mais pour min foti duuɗ ɗon c'est valable aussi bien pour le président aussi pour le député ene foti wadde ganduɗa hoorema enquête aji goɗɗi de moral ganduɗa hoorema sa harema wone député il faut que yimɓe ganda hol parcours ma hol an d' abord puɗɗa wawde jogade coppal mbiɗa an aɗa laaɓi ceer an kandiɗo pewɗo sa yeehi to assemblée nationale ma waw joɗana toon population ɗum tagata so ɓen yimɓe cuɓirama noon ene gasa wonde gueɗe kewɗe en ganduɗa en kew assemblée nationale kewɗa toon tawno on saaha ɓennima koɓe suwaɓe ɓe gonata yimɓe golle puyɗen affaire o fo biye sa ko gueɗe ganduɗa hoorema ene golle waɗa rebondir seeɗa koye affaire drogue kalte ɗo mo kalte ñin foof won jaggaɓe hen taw ko sukaɓe jagga hen ganduɗa hoorema kañumen ɓe ɗowno ɗumen te won keɗɗo caggal mumen ɓe ganduɗa hoorema ɓe cuusa haalde ɗum ɓe mbi ɗum ko bos ko neɗɗo jaaɗo effectivement so tawi hande Bougazelli o wona kanko jaggano ko réseau o heddi ɓe 9 personnes ɓolo jaggano ko ndiyata jogodi yaade wiyete won keɗɗo caggal te hay goto heeɗani caggal qu'est-ce qui nous prouve nettement ko oɗo quantité cocaïne kewɗo gonɗo caggal mo kuuli haalde o boso wona gonɗo wona ministre wona député wona homme d'affaires hay goto prouve aɗen ɗum donc à chaque fois ɗeɗo gueɗe ɗi trafic uji sene mbaɗa effectivement ko heeɗoɓe caggal ɓe ko gayi kokkolli ganduɗa hoorema kañum en jogui pouvoir kewɗo mbaɗata ɗen no gueɗe et c'est regrettable c'est la population qui en subit les conséquences et c'est carrément grave ñagoɗen Allah taw tan wona kanko ko wi ko peut être wona kanko no kanko o wi o jeeya on ɗon kalis si on ko argument mo ganduɗa hoorema ko pular wiyata ko gujjo jagga jaggi feere somi jaggama wujjo hunde hay sino junggom nam tami hen mami wimi wujjani ɗum ko c'est ko argument mo ganduɗa hoorema mo waɗani tient la route mo waɗani valable wonde ko otam mi luɓodirno sac makko woni hen sac makko waɗi dorog ijeet fati walla ɗum ko gujjo jagga jaggi feere kala sa bettama wodo kala pour an kam a deƴƴata gona mumma mbiya tan jagga deƴƴama ma tottiri argument mais on argument ça ne suffira pas peut être ma enquête aji ma ɗo e séminaire garoyal ɗo e lebbi garoji ma procès waɗ ande beele ko omoni waɗi impliqué walla waɗani impliqué tawi omoni hen ok so tawi ala hen ande kam kalso kam déjà o woodi fo bio kam o woodi mais qui est derrière voilà c'est ça la question et la réponse ko noon tigui ɗum noon en acca ɗum tan e junggo lawol nde tawno justice leydi Sénégal heɓeni jokki loskade on ɗon ɗen ɗon batte hono argent fulɓe mbo Bougazelli Touma ɗum noon ha joni en jokkat émission men Jam Hiiri kalen e goɗɗum debbati gorkati tubankore wi omo sexuel ɗum noon eɗen gandi goomu gotago windere hono oni eɓe no leydi Sénégal nde ɓe ittata ɓe loi mo ganduɗa ni kambo haɗata wonde kamɓe ɓe ganduɗa kamɓe goni debbati gorkadi ɗo e nder leydi men Sénégal on ganduɗa kam ko Siley Dia artami hen e ko ɓuuri yadde iwuyen ɗum garten
feddingo tangu windere hono l'organisation des nations unies yaltino e wiide wonde laamu leydi sénégal nde dañata ɗo gonangal debbati gorkati yen hono l'homosexualité caggal nde telliɗen ngam ɓesguji leydi sénégal goto foof adda hen yiyande mum e wiide mabɓe ɓe jaadani hen saabu leydi sénégal ko leydi diine te diine ne waɗi no ɗum yarata te ɗum ha joni haqqille jaɓata ɗum diine ha joni kalko yoɗani kalko fewani wawa hen wondude e wiide mabɓe ɓe jaadani hen hay saaha goto ɓe kolliti ha joni nden ɗeɓɓore so darnama ko caɗele tan jibinanto leydi ndi nde tawno gorko e gorko walla debbo e debbo ɓeydare ala hen saabu nelaɗo Allah wino ko ɓeyde yimɓe te gorko e gorko ɓeydare ala hen nde tawno ɓiɗɗo waɗon dañede sariya riwi ɗum diine riwi ɗum ɓe kolliti ha joni holko saabi nden fedde yiɗi forsude ɓesgu leydi sénégal e ɗen gueɗe saabu hay horejo leydi ndi hono son excellence président Macky Sall o yaltino o wi holko tagui leydi sénégal ene forcé ɗen gueɗe golle debbati gorkati koko haɗa e nder leydi ndi saabu koko bonnata aadaji e fina tawaji ko gueɗe ɗe jaadani e lawol kame neɗagal. Sile Dia e ngol ɗon cimtol ɗum noon mbayka en gartat e ko fati e homosexualité ɗo e nder leydi men Sénégal heɗen gandi 90% koɓe julɓe on ɗon loi mo ganduɗa ni goomu ONU en ɗum yiiɗi danno ɗo e leydi men Sénégal beeli nden noon eɓɓore so addama addata caɗele kadi e nder leydi ndi beele réseau ji e ɗin ɗon ɗi ɓurata ɓeydade no hanniti ni sukaɓe kewɓe mabɓe ɓe naata hen. eyyi ko noon ɗum kam ko yidde comité eɗen gandi comité droit de l'homme des nations unies ko on ɗon comité waɗata pelede chaque fois pour yo ɗum waɗe instauré Sénégal ɗum noon ɓe ɓooyi hen mais mi sikkani beela ɗum ɗon kam je suis optimiste et mbiɗa sikki kam ɗum ɗon wonata Sénégal par ce que saabi ɗum ko en jiiɗo ɗo hayso tumate ɗum ɗon hayso ma a yiyat ko caɗele dañata pour ɗo moftuɗa ɗum en jiiɗo neɗɗo hamo nawe nokkuji kewɗi waɗe renvoyé wiye par ce que o wintaki ɗum par ce que Sénégal eeli ha dañi mauvais esprit fayde ɗum ɗon par ce que Sénégal sa laari kala ko ɓe eeli ha ɓe gañi tan ɓe gañi ɗum kala koɓe moƴƴini noon ɓe moƴƴini ɗum mbiɗa andi noon pelle kewɗe eɗen daro hono andi par ce que ɗum pour ɗum daro il faut mbaɗan projet de loi nde assemblée nationale e ko way noon ɗum ñande waɗat ɗo ko leydi ndi kuɓɓata sa ɗum kam min haalanma ɗum par ce que andi enen peut être heɗen dañi gueɗe gote ganduɗa kam nde Allah walliri en woni gueɗe diine gueɗe diine ɓe enen fof en jokki tari haaji eko way noon donc sa ƴeewi hannde ko hakkude ardiɓe ɓen ɗon ardiɓe si ɓe noddi tan ɓuuri en heewɓe notate so ɓe ñaaguimane walla so ɓe kaali hay ɓuuri en heew notate te mbiɗa sikki ɓen ɗo en jottako heɓe jeeɓa ɗum ɗon hina naata nder leydi men Sénégal donc ɗum ko ɗum gueɗel gotel e wonde ne wiide woto ɓerɗe kulɗum hina wawi noon yimɓe ɓe gujja heɓe ɗum mbaɗa heɓe gujja mana woni ɗum waɗatake légalisé kam définitivement kono yimɓe mbawi ɓe gujja heɓe mbaɗa yimɓe heɓe eko way noon kono pour waɗe légalisme mi sikkani gila par ce que hande président ko dañi pouvoir waɗi ko ganduɗa waɗata ɗum hukte yewtidani hen manam ƴewani hen abi population ƴewani hen beela ɗum adata déstabilisation e leydi makko par ce que ala jiɗɗo président jiɗɗo yo leydi mum bon walla yo leydi mum won en guerre walla yo leydi mum won en situation de crise te ɗum wadde ɗum instauré leydi Sénégal woni wadde instauré bone leydi Sénégal par ce que ɓe jaɓata ɗum maɗum addu caɗele maɗum addu coow maɗum addu fitna te hande koko miwani ko han par exemple ala ceerno mo jahata jaɓanma ɗum ɗon pelle ɗe noon kam pelleji kaɓatoɗe ɗen ɗon gueɗe fof ene ɗe gandi kamɓe jagguiranta kamɓe mbalata ɓe ɗen ɗon peeje tan ɓe goni mais yidde comité des droits de l'homme des nations unies firtani ɗum koko waɗata leydi Sénégal ko yidde mabɓe tan ɓe kaali wondene yo Sénégal hamɓe sa laari noon hakkude comité d'organisation onon comité des droits de l'homme hakkude Sénégal ɓe tagɓe pression tan guila e gueɗe Karim Wade guila e gueɗe Khalifa Sall fof heɓe hen garta mbiya wondene Sénégal ɗoftaki hakkeji foddeji bani adama eko way noon donc hande tidi ɓe garta tigui pression encore leydi Sénégal pour yo ɗum waɗa légalisé mais ɗum noon fof sa laari par ce que mino sikki président Macky Sall mi faami ɓe yahnoɓe toon heɓe kaala ɗum ɗon woni question Khalifa Sall waɗi hen ɗiɗɗo ɓe garti ko nden ɓe ndiya automatiquement ɓe jahani ɓe boppa hay ha paw sabuji mumen ko nden tan mbiya woni Seck e Moustapha Ka donc boppama hay ni ɓe pawi sabuji mumen donc mboɗo sikki haysi woni yidde nde kamen comité par ce que woni ne wonani ɗo e branche uji mum kala mbawɗi won kam ɗi wonani ɗum pour waɗa imposé kala ngeldi mbawdi won kam ɗi ala woni ɗo ko peut être
so yii ko ngannduɗaa ɗum hembo ɗum foti haɓu walla fof mon foti haa walla ko way noon o ara o daro heen walla o haalen walla ko way noon mais pour imposer par ce que so a ƴeewi gila Barack Obama ari ɗo hina heen ko ɗum ɓe jongotono ɓe nganndi leyɗeele occidental e Amérique ko ɗum tan woni yidde maɓɓe pour yo ɗum ɓeydu yaaj par ce que pelle dañi doole ko way noon mais mbiɗo sikki ɗo leydi men Sénégal horaaki ɗum aroye mais oɗo saha mo jaraten ni mi sikkaani mbela ma ɗum wono ɗo yidde comité o noon kamɓe heɓe mbayala haal yidde mumen kono réalité o woni te aussi radoɓe tawti radoɓe ko rado en fait hay rado heɓe hen mbaɗa pelade heɓe nuance haala ma en nuance woni ɓe sa heeɗima article o binnaɗo hen ina wayno ɓe cuusa koɓe kalano par ce que ɓe mbi ko ɓe gondani promotion de l'homosexualité kono heɓe gonde protection mbaɗaɓe protégé neɗɗo kay sa waɗa ɗum protégé ɗum waɗano promotion yoɓe kaal haala ka yoɓe kaal haala ka neɗɗo sa ɗum waɗa protégé ha ɗum waɗana promotion par ce que sa ɗum protégé o memetaki a haɗata ɗum ko waɗata ko sa haɗa ɗum ko waɗata ko wela fof o jokkat donc so jokki est ce que ɗum watta propagé ɗum watta promotion donc haala ka laɓa ɗum rado heɓe hen garta mais kay so rado arti woɓɓe gardi goo waɗi pelle daride ɗum tan woni haare maɓɓe gueɗe ɗiɗi men ngel woni ko leydi Sénégal ko mbiɗa ko 90% koɓe julɓe te waɗɗoɓe jokki so goto imima haali e hannde en jiiɗo peut être ko sattuno woni ñaagugol ha président Macky Sall jodda président Abdoulaye Wade ceerno jooɗima ñaagi ɗum ɓe hay si wini hay so wona kam wonne en tout cas noon enen mbawɗen ɗum jaggir feeji feere ha rentiniɓe ɓe jooɗima est ce que ni no ñaagor ɗum ɗon wa ɗum ñaagor président walla ñaagor ɗum te président wi oɗo probléme o wondani hembo walla ɓe jeeyi assemblée est ce que ma on noon projet voté donc a yii ɗum noon fof en tout cas min kam je suis optimiste koni mi sikkani beele on ɗon projet de loi ma waɗi installé ɗo leydi men Sénégal hay so comité o yiiɗi ɗum rado en mbaɗi plaidé ko way noon fof mi sikkani beele ma ɗum waɗi ɗo leydi men Sénégal kono no mbayga ɗum noon Abousy anen ko ɓeydata hen oui ko phénomène mo ganduɗa hooma c'est un phénomène mondial sa ƴeewi e Afrique ha goto miijotono ko woni leyɗele en mbaɗa ɗum appliqué mon hende ken abbo e 23 walla 24 pays africains sur 54 mbaɗi appliqué ono loi ganduɗa hoorema beele noon Sénégal ko exemple ɗum wawata heɓata ɗum effectivement non no wawi arde Sénégal mais demain n'est pas la veille no mbawi haaldiri joni ni peut être wonta janggo peut être oɗo élite gonɗo e on ɗo génération gonɗo jaɓani ɗum par tawno ɗum ala hakkillaji men mais c'est pour l'avenir quand ça ƴeewi Nations Unies en haala ɗum c'est pas pour aujourd'hui pas pour voter la loi des homosexuels 2019 walla ɗo e 2020 2020 non non ko ici c'est peut-être d'ici 10 ans c'est peut-être d'ici 10 ans mbaɗa relancé guila joni ɓe puɗɗo haalde hanki mboɗo haalde e sugodebbo goto e WhatsApp e kaɗon haala uyno sino kanko wonno voilà yo loi voté e Sénégal ɓaleji en tan haɗe so haɗa mum tan waɗat mais so haɗaka tan gollat e noon ken Sénégal ken roy dak kala ko natɗen bonat kadi c'est au delà de ça wi ko juul ɓimi sa ko juul a ɗum wadde wiide yo ɗum wote Sénégal bon kanko déjà esprit mo hokkimo ɗum so waɗama Sénégal bonatama haydara mais woni ko hewɓe goni ko pamani peut être an to bonanima haydara tanen walla ɓimma so gari voilà so gari ɗum wawi e jeeyeden tesonede yonti bakkutoji maɓe dañi an a jeeyata mais aussi ko wadde ko haɓade culture men neɗɗo sa serti culture ma natti on neɗɗo sa serti ko gonɗa ko culture ma e dignité ma tan a natti on neɗɗo para koye dignité goɗɗo para koye culture aji goɗɗi te nden so yonti an mamma so ñene ñalawma culture aji nodda an sol jeeɓiɗa jooɗoɗa par ce que a ala culture hay goto ɗum ko aspect goɗɗo ko du point de vue no ami waɗa rebondirde joni e question ma joni ko faare député ji affaire o ko député ji gotta ɗum tagui wiide joni il cuɓgol député national yo nattu wonde voilà wonde réunir certaines conditions ɗum député jogori wowti ɗum à l'avenir ma gar ma eto ma ɗum ete nawede assemblée nationale peut être voté walla wasa voté mais effectivement ma ɗum ete yaade assemblée nationale maintenant in député ji ɗum so waylaka pour mona député il faut gona neɗɗo gomɗo culture men wona neɗɗo gomɗo diine men gona neɗɗo jaɓɗo kala ko yaade Sénégal mbasa gona neɗɗo mo gomani ɗeɗo gueɗe sa woni neɗɗo ganduɗa hoore ma hakkille ma en raɓɓiɗe walla hakkille ma ɗum an ka neɗɗo moderne mbiɗa bon hasina ka jullude inde musulman de non a wona ganduɗa ɗeɗo gueɗe fof aɗa jaɓi ɗum oɗo joni memdu comme exemple on so woni on député janggo e jaam loi no assemblée nationale on wat loi o te ko peut être kanko kalɗo men jogui 1000 personnes ganduɗa hoore ma ene gomi ɗum maintenant on ɗon ɓen yimɓe foof so jii assemblée nationale projet loi ada e mbawi famire noon voilà liberté goten jiiɗo wonde ɗum fof yo mbaɗɗeno gueɗe l'heure est grave way kono khalife général de Tidiane kankone way kono ko mbaɗ anticipé gueɗe ni tawno ñene e cérémonie officielle ne o haalni ɗum o nani ɗum e noppi jaggoto jogui kala parte nder leydi hono Ali Ngoye Ndiaye o haalnimo yo ɓen toppi yo kaɓo ɗeɗo gueɗe leni way kono ko jiinoɗo oɗo rapport ten nde tawno ono rapport nde tawno kamno haala oni yaltano guila nden nde tawno ko ji ɗum o wi Sénégal yo lamɗo lendi toppito ne haɓori affaire farmaçonnerie ne haɓori affaire goto jogui ñagal e gueɗe goɗɗe e mbaɗ noon donc affaire o ko ɓen poti waɗde jaggu on ɗon combat enen population ganduɗa en paami ɗen no gueɗe kaɓo ɗum mbaɗa hen ferme aussi le président de la république waɗa hen ferme ɗum ɗo watta yaata e Sénégal
rapport ji en kalmin c'est vrai kanko toppitata ɗum ko e mbay ko gueɗe cewɗe mais on wayade aller loin wi ɗum no yara e Sénégal abradan dayman no oɗo wanno ni Robert Mugabe wontima ɗo no obma yanoto Robert Mugabe haali kan haala toon to ninɗo leydi ko jaabi ɗum ko mi restaurant ko tere gonɗen mais o waɗi ferme ɗum yahata ɗo e leydi makko no obma arno ɗo ne Macky Sall aussi jabol mum mo jaabi ngol c'est vrai ene gas wonde ene yona mais peut-être pour l'avenir ene wawi ɗumne par ce que wi ko ɗum ɗo minen Sénégal min parani gam ɗum ɗo yaaha e Sénégal donc cela veut dire peut-être d'ici des années 20 ans peut-être ene wawi min paroya hayso kanko natti wonde ɗo walla kanko nayi wi walla tangoni natti wonde aduna yo juut palle peut-être woɓɓe so garti peut-être so paroyi oɗo mbawi arde kaldude e muɗum donc c'est une réponse un peu ambiguë mais ko gueɗe ganduɗa hoorema poɗɗe haɓede e leydi ndi tawno wona hunde moƴƴere hawaka ko noon tigui ko gueɗe ganduɗa ene foti haɓede no fewi ɗo e nder leydi men Sénégal en jettima e gaside émission men toɓɓere sakkatine nde ko hen tigui kalten woni meurtre wargoji ganduɗa ni ene teska ɗo e nder leydi men Sénégal ha ɓuuri tengtu e rewɓeɓe wattidi hen komo ganduɗa kanko woni Aminata Ka mo ganduɗa fittanu makko yooɓa heccankine jalɗen toon to Malika ko joom galle mum kanko tigui waɗi nden ɗon bonande omo ganduɗa kanko woni Seydou Dia ma o artan men hen eko ɓuuri yajje. jamma alarba sappo e tati fay alkamise sappo e nayi ko jamma musɗo kay juɗɗo wonandi ɓesguji hoɗɓe toon to Kër Bofal toon to Malika Montagne koye nder banlieue mo Dakar jamma mo ganduɗa ko musɗo wonande ɓe ɓe ganduɗa kadi koye hoɗnoɓe oɗo galle mo ganduɗa ko locataire en hono luunoɓe ɓolɓe koɗi toon koye nder oɗon galle tawate couple jam hono Aminata Ka e jam galle mum ko caggal duho musgo taw ala ko sabino ɗum so wona basgol defde jo cuddiɗo o hirande taw ala ko sabino ɗum so wona tampugol cuddiɗo o caggal nde ñalloyno toon to suudu safridu ngam wadde examen ji prénatal koye oɗon sang gorko makko caggal nde arti tawi omo leli o defani hirande ko nden tigui o holliti wonde alay sago o fawa hen kuugal o soki damal ngal o fayi e debbajo o fiɗum ndekete yo piggal ngal ɓurti hoddiɓe makko kañumen foof jiiɗino dandude oɗo debbajo jibinaɗo e hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e jeeɗiɗi hono 1997 kono tan damal ngal ko uddinogal no feewi caggal nde luudi hoddiɓe makko jiɗno dandudemo nde tawno noon damal ko uddingal ɗum wattindaki lattade kamɓe hoddiɓe makko noddi goomu police ngam wawde faade oɗo debbajo Aminata Ka goomu police kañum nenen jetti koko dajjiti damal ngal ngam wawde fawdemo jungo musibbaji ina jokki wadde ɗo e nder leydi men Sénégal taw tan ko musibbaji baɗini hakkude gom galle e cuddiɗo mum hani pittali no keddo hen namdal ngal kay mane ɗiɗo fitinaji hakkude suddiɓe ɓe mbawata gasde no hannitini ɗo e nder leydi men Sénégal ko wawi hen wonde foof oɗo jetteteɗo cam kam nana e juuɗe police en caggal nde yoɓi fittade joom suudu mum ina tortoɗo Aminata Ka tawtan noon oɗon cuddiɗo ko korinoɗo hano yaare e lebbi tati. a jarama no fewi Sohibou Dia ɗum noon heɗen mbiya yo Allah yurme ɗum jaafo ɗum kanko Aminata Ka Mbaye Ka sen garti e wargoji ɗi ganduɗani ina teske e kala saaha ɗo e nder leydi men Sénégal ha ɓuuri tengtu e rewɓeɓe ɗum noon ina jokki nde tawno en mbi ko heccangue tan wattidi hen beeli kadi yontani laamu leydi Sénégal à part peine de prison ɗi ganduɗani ina fawe ɓeɓe ganduɗa kamɓe gonni kamɓe mbaɗata ɗen ɗon bonan beeli yontani ɓe adda peeje goɗɗe gam tan wawde safrude ɗen ɗon caɗele eyyi ko noon de mbaɗa sikki kam bon laamu leydi Sénégal kam hande wayata tan ko peine de mort noon koko namni jewre koko namni concertation eko way noon par ce que la barɗo jaggama ɓuuri hen heew heddi kay ko enen ko jikkuji men ɗi poɗɗen ƴewte poɗɗen ƴewto yimɓeɓe hande hina wayno hande wadde bone ɓuraniɓe hande wadde ko moƴƴi c'est ça le probléme mi anda koɓe jeeɓata ko mi anda ko culture ko puɗɗiɓe ɗum mbaɗa hérité mi anda mais probléme woni ko hande c'est comme si ka sa waɗani neɗɗo baɗɗo violent tan an a moƴƴani par ce que a imaginat doña sohnajo ma an ƴamoyi ɗum
an ɗaɓɓoy ɗum an yeehi ko ɗaɓɓate ko an waɗi fof ngara laa ko mbaɗɗa ko wona jaggu ɗum waɗa ɗum fiyande suuda udde cuuɗi aɗa wawi ko haɓatay puccu walla haɗa e kaɓatay nagge alors que est ce que an a woppi hakkille oɗo holko saabi o fiila holko saabi o muura o adda ko saabi an a immaki tawoyɗa ɗum holko saabi si woni an a haajori ɗum walla sohlima garon portanno ko sipari mo goto kala mais ko muuraɗo acci poreji mum acci jimna mum aɗo est ce que ko on rôle poɗɗa jogo faade makko e kala ko wawma waɗ par ce que si fittandu yani tan kam c'est autre chose si fittandu yani tan c'est autre chose quoi qu'il en hay kay ko ɓiɗɗo ma si fittandu yani tan ɗum waɗi compliqué maintenant ko mbiɗa kon est ce que laamu ngu fota ɗum warɓe hande ke circonstance kala mbaɗa ay ko ɗum foti waw ƴeytede hande par ce que andi wargol hina waɗa circonstance uji haɗa waɗa peut être tawa an teyi ɗum hina waɗa parfois par exemple tawa teyani ɗum tawa ko wona volontaire mais ɗum ɗon tawi neɗɗo woni waɗama examiné ƴeewa wondene oɗo wari te kam teyi koko waɗi ko wona si tawi si mbaɗa ken ɗum kaala woni kam jaggi homo lappa ha neɗɗo ɓuuɓi walla kam lappi ha no wayni ɗum kam neɗɗo forsoke pen mo gandane kam hayso yalti natta dañ nafoore yoɓe pot dal yoɓe pot en fait o se ɓe ceerta tan ko oɗo kam yeehi kam nattiye kono on yoto nattu won nafoore aduna capan tati walla capannayyi yo won ɗum toon ganda so yalti soit nayi wat walla haɗa yaltata hay tawa tawoyi ɗum kañumni donc ɗum noon peut être ma ɗum wallu yimɓe ha kala baɗɗo kam ganda min kam haysomi waraka ne mi wonta kam wod nafoore aduna kam donc peut être ma ɗum mais ɗum pour ɗum ɓe ganda 5 ans 10 ans ɓe jalta prison andi ɗum c'est facile 5 ans 10 ans ɗum heewani hina foti ɓeyde te ɗum pour ɗum ɓeyde il faut condition ngaji prisonnier ɗi mbaɗe amélioré hande a wawa wi wondene prison ngaji ɗi mbaɗi encombré heɗi keewi yimɓe a para haɗa ƴetta yimɓe aɗa ɓeyda kadi ɗum ko probléme donc yo ɓeydu prison ngaji ɗi ɓeyda ɗi walla mbaɗa systéme goɗɗo hono systéme comme mbino ko jawo ganduɗa haɓantemo ɗum fof yoɓe gadda ɗum so waɗi kala barɗo yo yejjita toon on kam wotongo hay yo yejjita prison yo won toon permanemment jiiɗanoɓe ante mbawi lijjantin ɓe ganduɗa ɓe koɓe tuumaɓe gueɗon cew ko ɗum heɗa wawi réglé mais neɗɗo o normalement so woni a waari teyaɗe an tawi ɗum an kam gueɗe ma pot heed sengo complètement mba gacceɗa sengo ganduɗa wonta won nafoore aduna hay sa yaltina tawata ko a naywi walla nattiwa walla haɗaki hay yaltata toon ndewata ma tawa yawmo ganduɗa kañum mbarɗa ɗum foof ko remplacement peine de mort par ce que peine de mort andi peut être ko jagguneɗo tan mbara ɗum automatiquement mais jagguneɗo coka ɗum kay mbiya ɗum an kam hande ɗo hadde ma ɗo yalta ka nayijo gonata ɗi ɗum kay ko war neɗɗo tan dani par ce que natti won nafoore aduna kono il faut ko systéme aji gandañ mbawi andi quoi kono mbayi ka waktuji ɗi jaaha Abou Mamadou Sy anen ko ɓeydata hen si on natta barbare ignoble ganduɗa hoorema fotani fawi ɗum hay mbawɗu a fotani warde ɗum noon so waɗa ɗum saɗa fiya ɗum so waɗi ko fewani mi haala noon neɗɗo ha tegti oɗo biyete ko debbo ha tegti kadi woni joom suudu ma aɗa andi gonɗi ko 2019 fo ganduɗa pine men e avancement aduna o ganduɗa en poti jogɗi ɗon ganduɗa hoorema mbiya oɗo ko an fonno waɗen protégé hawa oɗo ko an iddum galle bawum e yummum toon mbattino protégé jinnam mbattino mbaɗa ɗum noon protégé ganduɗa ɗum mbiɗa a dokke kam on joom suudam min fo ma woɗum protégé inchallah on poɗɗa wadde protégé on a nangui ɗum aɗan fi ɗum ngal ɗon piggal ha en maya donc hol rôle ma est ce que a waɗani fayir e gurdama en déjà min pour min kala pio joom suudu muɗum wona certain piile taw wona en mbaddi tan goho ɗiɗi momini hella mi fiima ɗum neɗɗo seka waɗa ɗum mais timo joom suudu mum en fii ɗum won certain mbiya ha heela jonggu mum walla hene heela koyngal mum walla ha naftata wontata neɗɗo je pense que on neɗɗo o waɗi fayir e mission aduna makko maintenant heddoto kanko rôle jinnaɓe ene par rapport hakkande en dokkirta hakkande sukaɓeɓe en jii nden neɗɗo jinnaɓe makka men ƴewat famille moƴƴo ganduɗa hoorema nanɗon ɓiɗɗo men debbo joni ce n'est plus valable on argument on ɓen oɗon attitude de valable par ce que wona wonde moƴƴo tagata jibinde ko moƴƴi ara wonde a wona moƴƴo en yumma e baba moƴƴo ɓe jibini ɓiɗɗo Allah waɗa neɗɗo ɓiɗɗo mo fewani donc hanma rokkirde ɗi pour min hakkande en poti juude rokkide ɗum won koye famille moƴƴo ƴeew mo dokkata ɓi o beele kanko hoore ma kanko mo dokkata ɓi o beele o wonti ko neɗɗo pewɗo beele ko neɗɗo moƴƴo beele ko ɗum mbaɗata min ƴewde e côté ji goɗɗiɗi maintenant neɗɗo pour min neɗɗo so wartini neɗɗo automatiquement ɓaɗe peine de mort ala ɗo e Sénégal je suis d'avis mbayi wona soke tan duuɓi joyi duuɓi sappo par yalta bool ya haaji muɗum walla wadne intervention voilà soke duuɓi yalta ya haaji muɗum so soka kaddi guura mum kam yo soke ganduɗa hono ɗiɗo duuɓi so yalti natta won neɗɗo kañum kam ɓayde itti guura neɗɗo kañum kam guurna mum naftata haydara ko gueɗe ganduɗa hoorema min je ne trouve pas des mots pour argumenter ganduɗa konngure pour haalde tawno attone wonde musde ha to ganduɗa hoorema min mi waɗa ɗum mi annima tan koye totte gorko mi ñawamo voilà c'est a waɗa ɗum wadde comprendre par ce que ko acte jawdi hay jawdi watta hay jawdi natti wurdu noon donc ene ñagono suko debbo ne Allah hardamo aljana kanko vraiment o jaɓi resede nde tawno wiyama
ko jangan ko dewgal makko tagi ko pour jangni donc on añani rese ko tribunal on ko bakko fonno donc on wana neddo mo jangani donc tagi dum jabi rese donc ko debbo baddo fayda ka neddo fo dum yirtono fay makko aussi e yumako e ba makko Allah hokko dum no muñi kanko aussi Allah haramo aljanna kanko baddo o fitino yo holle lawol ande debbo wana ko pour fier ko pour renede ko non tigi debbo wana pour fier ko pour renede Abou Mamadou Sy a jaram no fewi dum non fof non en goppat dum tan e jungo lawol mabe hen bad golle mumen dum non gasi ha laabi émission men jam hiri mbayka a jarama anne Allah jarama mi yettima mi juurimama e yewtere nde nde wodi fayde kono mbiya mini sa kala tan so woni en kaali ɗo ko ganduɗa ɗum rewani lawol walla yimɓe jii ɗum no goɗɗum heɗen jafno wona hay ɓurde andu to joƴƴini en ɗo mataw ko ndiyam men tan joga ɗo en gara jaro en ɗam so en gasi tan ma goɗɗo ar jaro ay kañum ne yara en calmini fof en juurimaɓe en mbiɓe tan eɗen jafno kadi nde tawno hirnude kuccita yesso mbayka kam anandi hewni donc mbiyanɓe tan aadi men e jamiri so wonde welene jomiraɗo joom bawɗe ko altine e numéro goɗɗo so wonde welene jomiraɗo joom bawɗe ko noon Abou Mamadou Sy a jarama merci beaucoup anene weltama on fi hawaka tout comme mbayka rendude mo e plateau e kala e instant ko fate jaam hiri ko weltare mo wonde ɓe huccinoɓe telle ene jeeɓa ene keɗo haala men saaha ɓe jaada hen saaha kala ko fewi wala ko fewani ko wawi wonde foof eɓene deeƴi eɓe jaade men ko mbatten ko ene weeli ɓe machallah en beltima no fewi en ɓuraniɓe gandal en ɓuraniɓe haydara pote ko enen Allah fayi nen ɗon onon nattu gam jooɗa ɗo yewtude gam yewta nde anni o koyeɓe belto anni o yo keɓ kabaru anni o yoɓe keɓ kabaruji yimɓe fof keɓir kabaruji ni kawaka adumen ko sanga altini hen inchallah kono noon tawi ko Abou Sy janggo inchallah subaka bongal yo pat inchallah ko noon a jaram no fewi Abou Mamadou Sy wondude mbayka en jetti en jarni om ganda kanko wonno to régie to Dahirou Kane wondude e caméraman uji ɗi kamɓe fof ɓe jettama ɓe jarnama no fewi aadi men émission men jam hiiri ko altine paaɗo so wonde welede Allah ɗum noon heɗen mbiye yo jaam e kisal Allah woni mon ko juuti on jarama